assalamu alaikum to gondon ene gonni don fof on calminama to haalirde nde ko Oumou to karalagal to ko Oumar Doro Kume en garti hande wadande on darol aduna bonani boy darol men ko ni sifori ko suko gorko goto wonno ene wondi e jom suudu mum omo wurdi kadi e sukaabe makko omo jogi bibbe nayo hen tato ko worbe hen goto ko desado on woni afu makko ko jaltudo wuro Allah wadi omo wondi e jom suudu makko ebe ngurdi e meeda dañde cadele hitande ha darti omo wuri ebe ngura ngurdam mabbe jabordam kono ene teskita kala nde lewru taskitaji tan ko cadele ni woni konko suko debbo o wi baba galle taski darima ko heddi hankanti juulde ala heewani badi teskiti e kala saha so lewru taski darima mbita ko ala ko codda layya ngol do lawol non jinmi ko layya so tawi a addani layya tan enen mbawi badden o wi so tawi mbadi jogi mi wadat so tawi mi ala non ngalne ko non Allah hoddiri o wi ngol do lawol mi jabantama dum gondumi koy fasirabam gondumi ko yimbe hoddibam kala hitande ko mami addane mbaaruji dum non ko jabnomi ko mi wonta jabtudum ko layya tan namdi mami so tawi a wawa kalna ham gile law mi ƴewono ban aha so Allah jabi so tawi mi dañi tan mi sodat be goniri non ha hankanti heddima fodde balde tati o wi baba galle ko bini mami ko non o wi ko bini da ko de mbadi yidi kono ala fotu mi ƴewani mi dañani o wi so tawi a addani tan mi hotat galle babam mi wawa wurdude e ma tan hitande fof yimbe fof no layyo ha heddi galle ma hitande fof non yo yimbe gaddana mbaaruji dum non mi jabata dum hande mi jabata dum jango a addat layya tan ngurden a addani layya min e sukabam galle babam min juule ni woni baba galle o kanyum ne jaaki ala kono hirsi jom suudu mudum suuto wiye ko layya suuto non dum kala to yihi o mo nyamlo layya o dañata nde wonno be bier ko yo addu kalis o wiyo o jogaaki walla be namdo ma ankam holko jari hen nyamlaade o wi jom suudam wi so tawi layya arantan koko yahata te mbade hersa jom suudam suuto wiye ko layya suuto dum be mbimo so yidi yo jodo so yida yo yah kono baade a ala tan a fotani nyamlaade o arti o halni jom suudo o wi konko do o jeewi o dañani o wi sa dañani de wona ko mbaɗa juulo do hen to mbawda nadde fof a adana kam layya no mbawda dañide fof ko layya tan namdi mani gorko kanyum ne jehi no wonno fof kanyum ne ƴeewi layya nyamlima addi o wi aha an dekete ma kulɓinada an ken deke ala jogi a yewi kam bal wonde feccorabam hitande fof tan koni ne namdiɗa layya fo mbiya a ala ngoɗo lawol de nde laawinomi a yilima layya ɗum no hankkadi ko heddi hen ko hitande fof Allah yor an dekete no mbaɗani komin woppirma hen o wimo ustu haala juulen e jaam ɗum ɓuuri haala kewka aɗa heewi haala o wimi haalat saabu hitande fof ko ni mbatta ham goɗɗo lawol somi wiyani mbaɗi ha galle babam tan layya arahano anke aɗa jogi wondi ko a yiɗa wadde ni woni subaka julde ɓe jeehi ɓe pummoyi kamɓe worɓe ɓe garti konko joom galle makko o addi layya hissama o ƴetti laɓiki o ñiɓi ɗum e leydi o naati nde suudu omo ɓooro ngam artude layya makko sukaaɓe ɗiɗo worɓe fotodirɓe ɓe o wima ayno babam waɗi jawdi ndi armi wonma noon nde wonno ko sukaaɓe ganda haydara mangel ngel lelni e cukalel ngel ƴetti labiki hirsi miñiraɗo o ñiɓi labiki kañum ne yehi to bamum wi baba ar ƴeew no mbaɗɗa jawdi ndi de ko noon mbanmi miñamo o wi a waɗi ko boni ɗum kay ko jawdi waɗete noon wona neɗɗo ande hande a bonni subaka amen o dogi konko babiraɗo o rewi hen omo ridda ɓiɗɗo o wi kala ne nangumami hande mi warete kala ne nangumami hande ganda hande mi addo Allah e balde ma
konko yummiraɗo o wonno koye haajuji makko e galle tan o yalti konko no yi ɗum o wi feeram boni ɓiyam hissama ni woni konko no o fawi jungo e hoore omo waya omo wulla omo luuka ni woni o fawi ɓiyi ko ladannoɗo o yeehi omo ƴeewoya mo babiraɗo o riddata o kañum ne hade gañde ɓiɗɗo o walla hade babiraɗo o gañade ni woni babiraɗo o ene rewe ɓiɗɗo o ene doga ene ridda ɗum haɓe naati e ladde nden ɗon ladde ko ladde ñande pobbi e barode koko songa omo doga tan ha ɓiɗɗo o fergiti yani e hoɗande mbarodi ni woni mbarodi ndi heɓɓi kankone o ari o tawi ɗum nde warno mbarodi ndi ko ɓesɗo ɓe laawi mbarodi ndi mataw ñaamiɓe kamɓe ɗiɗi ɓe fof ni woni konko yummiraɗo o jogi konkone hawo ari e ladde nde hanganti o yananama ɗiɗo gulali ko mbarodi tan e ñaami ɓiɗɗo o e babiraɗo o wi feere makko kadi boni o rondi juuɗe hoore o faati wuro omo ƴeewoya ɓiɗɗo o hade makko arde noon ko pawnoɗo ndiyam ngurɗam ni woni cukalel ngel kañum ne anda haydara ene ladda tan ha ari e barme kañum ne barme wuuri yuppe e dow muɗum o dogani ɓiɗɗo tan o ari kadi o tawi ɓiɗɗo woni hawre ladial omo waya omo luuka o anda fof holno waɗata ha Allah waɗi omo waya o deƴƴani omo jogi ɓiɗɗo goto desaɗo on ne resa ko wuro e wuro nde wonno kañum ne ma tacca maaje nde fuɗɗo yettade nani kabaru o nanirani ɗum jaam nani miñiraɓe mum fof maayi nani e bamum kañum ne hawre e ladial ummirani toon jaam ummi toon hawri koye ndungu ni woni ko falde e taccitte o naati e kaɗo laana Allah waɗi ƴiwonde tawi ɓe e laawol walla mbiyen ƴiwonde tawi ɓe e nder ndiyam laana maɓɓe yiwi o heddi hen ni woni yummiraɗo kañum ne ene jooɗi ene waya deƴƴani ha nanalla ari e makko wiyama ɓiyi ko debbo gonnoɗo desanoɗo caggal wuuro ene aranno kañum ne heddima e ɗam ɗo ndiyam o jooɗi omo waya bandiraɓe musidɓe tedduɓe beele omo fonno foodanade e jawdi hitande ha dartumo wuuri omo wurdi e joom galle makko e sukaɓe makko taw hay caɗele goto ngala beele omo fonno foodanade ndiɗo jawdi alay sago tan ko yo gorko o addalmo jawdi beele gorko o kañum ne ko waɗi ko ene foti wadde nde wonnoon ala kañum ne debbo o wawni ɗum ha yeehi ñamloyi jawdi arti bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe onon tigui ceernata ɗo